Julde nden non, kam hiɓe yi'no kamɓe sahaabaaɓe wonde mo juulaali a woni keefeero. Kono wonde ɗum, wano hoorugol, mo acci hoorugol, ɓe innataano o woni keefeero. Ko maana ne'eede haa o hoora, tawi na nganto o acci. Ko non si ko hajju mum, ko non si ko zakka o. Amma julde nden, ɗum ɗon kan, ɓe fottanno ɗum ɗon. رواه الترمذي في كتاب الإيمان بإسناد صحيح. Cheikh Albani maaki ka Sahih Sunan Tirmidhi, o maaki hadis on selli. Hadis sakkitiiɗo on ɗo, kanko watti 1081. Sahih. وعن أبي هريرة. Sahih, ko ɗon فضل الصف الأول. خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب فضل الصف الأول والأمر بإتمام الصفوف الأول وتسويتها والتراص فيها. عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ألا تصفون كما تصف الملائكة عند ربها؟ فقلنا: يا رسول الله، وكيف تصف الملائكة عند ربها؟ قال: يتمون الصفوف الأول ويتراصون في الصف. رواه مسلم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo e nder dambuɗe fii ɓural julde jama. Ngal ɗo dambugal watti 194 dambuɗe ko janngaa kon. O wi'i ngal dambugal fii ɓural saffewol aranol ngol, ɓural juulugol ka saffewol aranol, e yamirgol timmingol saffuuji arani ɗin tawo, feppindira ɗi, fotindira ɗi, e waɗugol gorogoccowol, taraas, ko yuɓɓondirgol, ko feppondirgol, fewndondira ka saffuuji. Hara waɗaali ɓuroojojo, woɓɓe no naati, woɓɓe no yalti, woɓɓe no diri yeeso, woɓɓe no diri ɓaawo. Hadisaaji ɗin yewtay en ɗum ɗo fow no jogii ɓural. Juulugol ka saffol aranol e juulugol ka saffol sakkitiingol na baraaji gooti, no ɓurdi. Saffuwol ngol, timmingol saffuwol ngol e accugol ɗon taƴa waɗa kuntun saffu, fuɗɗo kadi saffuwol wongol goo, ɗum kadi haray ɓural ngal no manki. No haani saffuwol fuɗɗaangol wongol jokka haa ngol timma tis, si saffuwol heedungol ɗon ngol fuɗɗee. Ko non kadi haani saffuuji ɗin ɗi feppi, ɗi fotindiree. Taswiya fotindirgol ɗi ngol, woɓɓe no inni ko hakkunde majji, distance o wono hakkunde majji on. Wonaa tawa ɗo ko, masalan ko 1 mètre woni hakkunde ngol ɗo saffol e ngol ɗo saffol, ngol ɗa ko 3 mètres. Woɓɓe inni tasfiya, tasfiyatu saffi, ko taw hara distance on wonɗo hakkunde majji on fof no fota. No militeer darorta ni, si ɓe defilde. Haray hakkunde maɓɓe, si tawi ko saffuji ɓe waɗi, on yiyay ɗum. Haray no fota ter, no feppi hakkunde mum. Woɓɓe inni o, ko junndi majji on, si tawi ka juuleteeɗo on no feppi, yo taw junndi majji on no fota. Ɗon kadi ko fotindirgol. Ko noon e fotindirgol. Woɓɓe inni o ko saffuwol ngol hara dariiɓe ɓen. Waɗaali ɓuro jojo, woɓɓe no naati, no diri yeeso, woɓɓe no diri ɓaawo. Ɗo no waɗi ni, no waɗi zigzag. Taban ɗum ɗo fof no ɗaɓɓa. No ɗaɓɓa distance wonowo hakkunde saffuji ɗin on. Yo taw hara ɓurdaali haa feƴƴiti. Sina hara ko luru, hara kono tugaale lombi. Ma goɗɗum ɗo ko tawata ko naturel, ko tawata wawata ittude. No foti, si tawi ka juuleteɗon fof no feppi, saffuji ɗin hara no fota kadi. Wona e ngol ɗo saffol, hara no juuti haa ngol ɗa no raɓɓiɗi. Taw hay hunde ko noddi yo ɗum waɗu ala. Ko noon wonɓe yimɓe dariiɓe ɓen ka saffuji, wona yo ɓeya diru yeeso, ɓeya dira ɓaawo. Islamu ko diina njuɓɓudi, ko diina organisation. Ko ɗum ɗin hadisaji ɗin ɗo ɗi yewtata fii ɓural muɗum. Si waɗirama noon, haray baraji ɗin no ɓeydi. O addi hadisi arano on ɗo, oɗo watti hadisi 1082. O itti mo e Jabir ibnu Samurata radiyallahu anhu. Qala, o wi kanko Jabir, "Kharaja alayna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Nulaaɗo yaltitani men, yaltiti ka men woni ɗon. Kharaja alayna. Ko meɗen jooɗi, ma meɗen dari, Nelaaɗo suppiti, yaltiti, yaltitani men. Fa qala, o maaki, "Ala tasuffuna kama tasufful malaikatu inda rabbiha?" Ene, on saffinorta wano malaika ɓen saffinorta ka jeyɗo ɗum ɗon, ka jeyɗo ɗum on. On waɗirta saffeeji wano malaika ɓen waɗirta saffeeji ka Allah non. Fa qulna, men inni, "Ya Rasulallah, ene Nelaaɗo, wa kayfa tasufful malaikatu inda rabbiha?" Joni sa eɓɓindira e hunde e hunde, yo taw hara ɗa andi hunde eɓɓande nden e mu'um. Kono a wata eɓɓindirde hunde e hunde nde a anda. Ɓeyni ko honno malaika ɓen saffinorta ka jeyɗo ɓe on. Yo on ɗon, si tawi on ɗon suura ndin mbaadi ɗon andama, hara ñembingol mettafi. Kono a ñembini wo ko anduɗa. Ɗon ɗo ko qaida molanaɗo. Kala ka wiyaɗa ya waɗu dewal, taw mbutu yaha waɗa. Lando ko no waɗirte. Haalno ɓe to, "Awa, bisimilla, amen waɗi salla jam, men waɗay Nelaaɗo. Men saffina no malaika ɓen saffinota ka Allah no." Tawi a andaali, a yahi. A wiyama ya waɗu hunde, a yehi waɗoygol nde, a andano nde waɗirte. Sikke ala, a waɗay faljere mayre ka. Lekki ɗum, ko ya andu. Ko ɗum waɗi, ko gandal ngal adi golle ɗen. Ɓe inni ene e Nelaaɗo. Ko honno ɓe malaika ɓe saffinorta ka Allah? Joni, Nelaaɗo no andinde ɓe non joni. Ay, o landama. Ko o jaaboto. Qala, o maaki, kamɓe malaika ɓen ko ni ɓe gerdata. "Yutimmuna sufufal uwala." Ɓe timminay taw saffuji arani ɗi. Kala saffol fuɗɗangol, ngol yahaya, ngol yotto, ngol timma tis, ngol ɗon gasa. Si won ngol fuɗɗo, ngol ɗon kadi si fuɗɗike, ngol yaha, ngol timma. Si tawi ɗuytare aroyay, ko ka saffuji sakkitiɗi. O wi ɓaawo ɗum kadi, "Wa yatarassuna fi saffi," hiɓe bakondira e saffuwol ngol, ɓe accita jolɗe. Na ono dari ɗo, ono dari to. Ko hiɓɓondirgol, rassa, ko ƴettugol kun ɗo, bakkindira e kun ɗo, ƴetta kun ɗo, bakkindira e kun ɗo. Ɗum ko ras. Aggindirgol ngol kadi ko ras wiyete. So ndaari, joni, ɓe usine ji moƴƴinoji ɗin, si ɓe moƴƴini carton, ɓe waɗi goɗɗum e nder carton, tawi ko hiɓe huli tawara, hara ko fusa tawata nder ton, koko bonata. Si tawi ko tiiɗi aggama e hoore mum, ɓen la tarussu aksar min salasa, masalan. Ɓe ne ta agginir ɓuri carton ji tati. Ras, la tarus aksara min salasi. Ta aggindir ɓuri tati. Andi ras on no yara aggindirgol kun ɗo e hoore kun ɗo, kun ɗo e hoore kun ɗo, kun ɗo e hoore kun ɗo. Feta ras, bakkindirgol kun ɗo e kun ɗo, bakkindira kun ɗo e kun ɗo, hara no feppi. Idan kamɓe ko non ɓe, malaika ɓen ko ni ɓe darorta yeeso Allah. Ko e ɗum ɗo e banu Adama kopiyi no militaire darorta noon yeeso lanɗo. Si tawi jooni ko feeto national ni no anndirɗen noon, ɓe ara ɓe daro, ɓe waɗa gorogoccooji, gorogoccooji, gorogoccooji ni, hein? Ma si ɓe defilde ɓe feƴƴa, haray ɓe waɗi ranji, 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 ranji. Wonaa noon? Idan ɗum ɗo ko toon ɓe kopiyi. Ko noon malaika ɓe darorta ka Allah subhanahu wa taala. Idan enen kadi ka julde, ɓay haray ko yeeso Allah dari ɗen. Juuloowo ko yeeso Allah dari. O jogi audience hakkunde makko e Allah subhanahu wa taala. O foti e nadargol n'importe qui no faalira o. Ɓe no darori, no ɗumannori o. Ɗen anndi jooni si ko lanɗo, chef de l'État o ngari, no darorten noon yeeso makko. E si tawi jooni ko Petit Mamadou ari, wonaa gootum. Eɓɓinditaake hakkunde Allah e banu Adama. Kono ko fii tun no misal ngal no ɓangora. Ko darnde yankiniiɗo, jaɓuɗo, ɗoftiiɗo, wonɗo volontaire. Ko noon darote yeeso Allah subhanahu wa taala. Rawahu Muslim, ko filli hadis on ko Imam Muslim. Hadis heeɗo ɗon on, kanko watti 1083. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, itama e Abu Huraira, yo Allah weltano mo, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal, wonde Nulaaɗo Allah maakino, oɗo hadis o fillitike laayi buy. O maaki, "Law ya'lamu nnaasu", hara yimɓe ɓen no annduno, "ma fi nnida'i", ɓural wongal e noddinaadu ngal, "wa saffi", e ɓural wongal ka safwol al awwali aranol, juulugol ka safwol aranol. Hara yimɓe ɓen no annduno ɓural ko woni e ɗiɗo ɗiɗi, noddingol, annida. No wi'i al adhan, no wi'i annida'u. Hara yimɓe no annduno ɓural e baraaji, teddungal. Ko woni kon, ko Allah marani kon noddinoowo, salliijo. Ma hara yimɓe no annduno ɓural ko wonno kon aroowo juula ka safwol aranol. Ɗo, o wi'i, "Summa lam yajidu", refti ɓe heɓaali. Ɓe heɓaali feere fii no goɗɗo hendora ɗin ɗon. "Illa an yastahimu", si wona, "illa an yastahimu alayhi", si wona hara ko ɓe waɗi urɓa e hoore majji, "lastahamu", ko urɓa ɓe waɗayno. Al istiham wa istimalul qur'a. Istiham ko sendirgol urɓa. Allah suɓo. Si tawi jooni ko huunde nde wawata ko feccaade. Jooni noon ko buy kafi nde, maa ko yimɓe ɗiɗo. Ko wiyetee, awa muññanooya, ɓay si feccaama tun bonay. Si ɗiɗo hawti jooni o téléphone ɗo, ɓe wawata mo feccugol pecce ɗiɗi, oya mo ɓen ƴetta kuntun yaha, naftoroya. Ko jooni ko, si tawi koko yeeyitoto, inne jooni yeeyiten. Hendoɗen qiima on, qiima on kan no waawi senndaade. Si tawi no naa ko yeeyitoto, gasa ko yeeyaade. Inne jooni awa goɗɗo mo yo muññan oya. Piiji njani, njani haa ɗi, ɗi welaa muññaade. Wani no jooni jullere ka chef de l'État jooɗotoo ɗon, wongol président de la République. Ɗiɗo ari, ɓe fotti, ɓe foti hitooji ter. Oɗa heɓi 50% masalan. Oɗa heɓi 50%, oɗa heɓi 50%. Inna jooni awa jooni gundondire ɗon goɗɗo e mo muññano oya. No weli fii, welataa fii. Kono piiji njani njani ɗin ɗi welataa muññaade. Jooni non, hay gooto muññaaki, senndataako. Ko honno goɗɗo e maɓɓe hendorta? Ka Lislaam, gasataa tun wi'ugol jooni, "An mi ɓay miɗo ɓurma doole, ma miɗo ɓurma sabu, ma miɗo ɓurma welde hunduko, ɓurma waɗde argument, min mi hendoto ko kafuɗen kon." O, woye, si haqqeeji ɗin no fota, no peesude, on, an ko kilo jogiɗaa, min kadi ko kilo mi jogii. Gasataa ko an ko min yeebe bonne. Jooni non, Allah waɗi porte sortir, jooni yo Allah suɓo. Qur'a, waggol urɓa, ko Allah yo, jooni awa yo Allah, wi'en yo Allah suɓano goɗɗo e men. Jooni non, no urɓa on waɗirtee non, no mari nooneeji buy. Imma, jooni, ndaare nombre candidat ɓen, kafɓe ɓen, kaydi hoy feppitee beru maɓɓe. Maande waɗee e gootum pet. Hara ɓe alaa ɗon kamɓe fof. koye monde, hara maande yiyataako fes. Inne maande no waɗa ton, ciifun no waɗa ton e kaydi hun goo. Kala ƴettoyɗo kun kaydi hun ka ciifun kun woni ɗon, haray ko kanko jeyi nde huunde kafaande ɗo. Aray ɓe to, kaydi ko monde walline. Inne aray mo ɓe ar ƴetta. Ƴettu, an kadi ƴettu. On fof on ƴetti, a fonte. Fonta. Ko on mo jogii ka ciifun kun woni ɗon? Oya ko min. Awa, bisimilla, ƴettu. Ɗo fof no haani jaɓude ɗum. Hein? Wano noon, idan, si tawi no hara yimɓe ɓen no annduno ɓural ɓay, innanoma jooni kala noddinowo ɗo, o heɓay c'est 1000 $ par mois. Sikkuɗen e wen tun jooni, awa, onon kipane en salliyagal ngal ɗon, hara e onon ɗon on gaynani en. On heɓayno candidat ɓe ɓuy. Jooni noon candidat ɓen ɗuuɗi, nen ko sallijo gooto petti hato jinɗen. Aha, ɗon ngaɗay. O ɓeyna min do, min muññagol ngol na min do, min muññata ko min few. Min ko min handi e muɗum. On yiyaali min miɗo weli dande, on yiyaali miɗo waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. On tuma wati waɗe e urba. Ko noon juulugol ka saffol arano. Kono, ko waɗi haa tawi yimɓe ɓen ama e piiji ɗin, ko ɓanjodi ndi reenaka ɗon e ɗon. Si tawi no hara ko kati pat, hein? Ko yawat ɗon yiya ɗon. Allahu akbar. Hara no welsindaare alaa. Kono Allah ko wi, "Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama." Ko yoɓete ɗon joddi dewe mon ɗen, ko ñande darngal. Ɓay reenaka, ko ɗum waɗi haray ko ɓe Allah arsiki ɓen imanu mawɗo, ko ɓen immoto daro e muɗum. Idan ɗo no jogii ɓural molanangal, hadis on no fotta e sellugol muɗum. Hadis heddo ɗon on, kanko watti 1084. Wa anhu itami makka on ko Abu Hurayra fay radiyallahu anhu qala o maaki, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nulal Allah o maaki, "Khayru sufufi rijali awwaluha." Ko ɓuri moƴƴude e saffuuji worɓe ɓen, ko saffuwol aranol ngol, ma saffuuji arani ɗin. "Wa sharruha akhiruha." Ko ɓuri bonde e saffuuji worɓe ɓen, ko sakkitiiɗi ɗin. Ɓay ko ngol ɗon sakkitingol heedi e rewɓe ɓen, si tawi ko nokku ngootu wona e juuleede. "Wa khayru sufufi nisa'i." Sonna ɓen non saffuuji maɓɓe ɓurɗi moƴƴude ɗin ko akhiruha, ko sakkitiiɗi ɗin, ɓay ko ɗin ɓuri woɗɗitaade worɓe ɓen. "Wa sharruha." Ko ɓuri bonde e saffuuji sonnaaɓe ɓen ka julde, awwaluha, ko wonɗi arani ɗin heeduɗi e worɓe ɓen. Ɗo ko si tawi worɓe e rewɓe no julde nokku ngootum, hara ɓe yi'ondiray. Hari law juulirɗe ɗen, ɗe yaajiraano wano juulirɗe meɗen jooni. Ridooji kadi alaano, ma maadiiji ko heeda hakkunde worɓe ɓen e rewɓe ɓen. Piiji ɗin hari ko ɗi simple, hari yaajiraani. Jooni, aray sonnaaɓe no waɗana feere ka juula, ma maadi no waɗa hakkunde worɓe ɓen e rewɓe ɓen, ma ko fanɗi kan ridooji no woodi. Hari ɗum alaa, no reenindira. Si ɓattondiri hakkunde moins e plus, si memondiri tun fettay, si tawinaaka haani memondirde ɗon. Ko ka consommateur e ka contact, ko ɗon ɓattondi ma memondirta, hara tana waɗaali. Kono si ɗum memondiri tawi wona ɗon, si ko ka ampoule, courant on fottay ka ampoule ɗon hara fettaali. No waɗa fii yo no ɗon, no moƴƴinɓen no haaldi fotti, ko ni fottirta ɗo hara fettaali. Ka contact ko tuma ñoƴƴa kuma takki e kuma, si courant on feƴƴa, pont on haray aafike. Kono si ɗi fottoyi nokku go harana ɗon, ɓe na e maasi waɗi, hakkunde gorko e debbo ko non wayi. Si tawi ko dewgal ngal atti humaade, humeede, si fotti fettata, si ko maharamiya woni hakkunde maɓɓe, e ko tawata gasata, ka ɓe jombindira, gasata few few, ɗum kadi fii bakondiri fettata. Kono sina ɗum, haray no hulɓini ha feƴƴiti. Si hay ka julde, no wi'a yo woɗɗondire, hakkunde gorko on e debbo on. Haray ko ka marché, ma ka lekkol, ma ka taraw, ma ka bureau, ma ko ɗon wi'ata ɗon ella ala, haray ko waɗe mix, ko yo jillindire, ko ɗum wowondirta. La ilaha illallah. Ani si tawi wowondirgol hakkunde gorko e debbo ittay faale, waray faale on, ɓay kamɓe ko noon ɓe jogii on philosophie. Ɓe nayi so tawi ɓe wowtondiri, wowondiri, aray faale maayay. Aray no haaden so wondi e ɓeyngu makko duuɓi 20, hannde kadi gooto faaltaake oya. Kono haɗata, hein? Wallahul musta'an. Idan, ɗum ɗo ko si tawi jooni ko worɓe e rewɓe woni e juulude, wiyen haray ɗi safuuji ko ni, haray safuuji arani ɗin ɓuri moƴƴande worɓe ɓen, e safuuji sakkiti ɗin ɓuri moƴƴande rewɓe ɓen. Amma si ko rewɓe tun woni e juulude, haray zahiru on, jooni ko rewɓe tun woni e juulude, ko debbo woni ɓe julnude, kamɓe kadi haray ko ɓuri moƴƴude safuuji ɗin ko safol aranol ngol. Sabu na bone hulanooɗo on, on alaa. Rawahu Muslim, ko filli hadis on ko Imam Muslim. Hadis mo sakkitino janngude ɗo on hannde ko oɗo watti 1085. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, ittama e Abu Sa'id al-Khudri, yo Allah weltano mo, weltano sahaba ɓen fof, wattida en e maɓɓe weltanooɓe. Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, tabiti wonde Nelaaɗo Allah on ra'a, o yi'i, fi ashabihi, e wondiɓɓe makko goo, ta'akhuran, neeɓugol, leetugol, nennagol. O yi'i wattani fondo e wondiɓɓe makko goo, woɓɓe no nettude si hewta ka juulirde. Ma si ɓe naati tun, ɓe takkito, ɓe wona ɓaawo. Wano yimɓe buy watta non, atto arde ka juulirde, ya ɓaho pilewal ɓaawo to, jooɗo to. Yimɓe ara hebbina safuuji arani ɗin ga fof, haa hewta ka darnete ɗon. On tigi yimmo yo juula ka safuwol wano jeegaɓol, jeetataɓol. Tawa non fayda kanko atti arde. Nelaaɗo yi'i ɗum sahaabaaɓe goo no gerda non. Fa qaala lahum, o maakani ɓe, "Taqaddamu, are yeeso. Are avancé. Dire yeeso ga. Avancé. Fa tammu bi, ñentinon mi min. Are wonon heedon e an. Yi on no mi woni gerdude non." Itimam ko waɗugol ko goɗɗo woni waɗde kon, ko ñembugol. Imatugol, imatugol waɗa, ko oɗa waɗi o, oya waɗa ɗum, ko oɗa waɗi o, oɗa waɗa ɗum. Ñembon mi min. Wal ya'tamma bikum, yo ñembu on man ba'dakum, wonɓe ɓaawo mon ɓen. Safwol aranol ngol, ɓen ɗon fewndiiɓe, fewndo almaami ɓen, si tawi na juulirde yaajunde, a fewndo wonɓe safwol aranol ngol, fayda ɓe fof ara ɓe reeni almaami. Tawi ko juulirde yaajunde, aray wonɓe fewndo almaami ɓen, ɓen kadi no reeni mo. Ɓen ɗon ɓe ñemba almaami on, si almaami turike, ɓe turo. Wonɓe ɓaawo ɗon ɓen kadi, si yii ɓen ɗon turike, ɓen na, "Aha, ko turni ɓee ɗo, ko ɓay almaami turike." Fii kala ɓe reena almaami, kamɓe kadi ɓe ñemba ɓen ɗon. Wano noon, si tawi jamaawi ngin no ɗuuɗi, ɓawto maati hari microji alaa. No gasa, ara salli on, ara ɓe, hito salli, hito almaami, woɓɓe goo alaa e nande. Kono si ɓe reeni ɓee ɗa wonɓe safo wongol yeeso maɓɓe ngol, ɓen ɗon turike, hiɓe anndi ko turni ɓe, ko ɓay ɓe reeni ɓe ya yeeso ɗon turike, ɓen ɗon kadi no reeni almaami on turike. Ñemba on wonɓe ɓaawo mon ɓen. Wala yazalu qawmun, yimɓe goo seerata, yata'akhkharuna, hiɓe leeta, ɓe wontira ɓaawo, ɓe tarda ɓaawo ton, hatta yu'akhkhirahumullahu, haa Allah tardina ɓe. Ko suɓiɗaa kon, waɗanɗaa hoore ma faale, wonde Allah newnante ɗum, ene ɓay ko ɗum ɗo suɓiɗaa, ƴettu ɗum ɗon. Allah walle hoore ɗum. Allah leetina ɓe, ɓe wona wontirɓe ɓaawo tun, ɓe wona ɓaawo ɓaawoɓe. Kamɓe ɓe alaa himme fii wonugol yeeso, ɓe alaa himme ardagol, ɓe alaa himme e ɗowgol, ɓe alaa himme e sadara, tawa ko kañum woni yeeso. Gasi, Allah acca ɓe ɓaawo ton, ɓe wona bukkol tun, ɓe wona ɗoweteeɓe tun, ɓe wona pine ɓaawo. Ka pinere yeeso nder yo ɓaawo tan jokka. Koni, a wakkiloto toroɗaa Allah yo Allah walle, Allah walle noon e hoore ɗum. A jogoto himma aaliya, himme toowuɗo, faale ka toowi. On tumaati so a wakkilike, Allah subhanahu wa taala wallete hewtoya. Waawi so a hewtoyaali ka hattoy toon netti, kono ɓattoɗaa. Rawahu Muslim. Ko filli oɗo hadis ko Imam Muslim. Si tawi hay piiji aduna ɗin no ɗaɓɓa, ya ɗaɓɓu ko ɓuri moƴƴude kon, haray fii baraaji kan itte sikke. Ko ɗum waɗi, ɗan maaki, "Wa idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdausa al-a'la." So on toroto Allah aljanna, toro e ɓurɗo toowude on. Ko noon kadi ka julde ɗo tawi toon min gasi ɓay mi juuli, alhamdulillahi, Allah jaɓu. Ndaaru, ƴettu premier qualité on. Si ko piiji jooni, piiji aduna wallina jooni ko ɓuri iPhone wallinama ɗo, iPhone 12. Tecno wallinama ɗo, Tecno hum tawata hay si ko futti goɗen, "He, koto, téléphone ma on futti?" A innama ya ƴettu goɗɗum e mum ɗon, andi ko on ƴettata ka. Awa ka baraji kadi ndaaru ko ɓuri moƴƴude ko. Tawi to min gasi min mbiyata ko mi heɓi wo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o faamin en diina kam faamu selluɗo, arsiki en kadi gollitirgo jaɓanen ko golluɗen kon. O okkora en himmeji towɗi, hara koko dagi kon, ko waɗa barki kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.